derɗam ko nde andu ko a wiyata goɗɗo sakko ma mo a anda kam gotol nder nasihakuji ɗi Yusuf Nana Cerno Ngaari bindi waddanta en ha jawleru faggo boteji. Wodi mo yewti amin o wi arabjo feere oɗo andora mbondi wato wo'inango yimɓe waɗango yimɓe kuje boɗɗe tilimɗe wernan himɓe ñamnanɓe ñamduji tilimɗi teddinaɓe hokkaɓe dokke e ko nandi non. To se goɗɗo feere kañum bo jahangal yaari ɗum ha saare arabjo go yewu jippiya ton to se fototiri dedei mo'e ɗe o nanannogo fuu kanka o fototira be maaje ɗo ni hunde kala koɓe maniran no arabjo on ka pat kañum kam wala ko waɗanimo. To o waali wakkati o dillata o jaɓɓiti o nangiral makko o dilli to yaadu on bo be kosɗe on oɗo yaha to nde o dilli go sei arabjo go kañum bo taski haɓɓani puccu e sanji ɓorni limse bo goɗɗe waɗi metalol dede ko goɗɗo yo anduɗo mayimo hefti lawtamo o samni puccu o tarti ha o yehi o hettiri hedi yeeso goɗɗo jippunoɗo ha mako go o wayliti oɗo loro o wari ɓe potti o dari ɓe kofniri ɓe gewtini o ƴamƴamni oɗo man ni ha dedei no waɗata ni ha oɗo man waddana mo haala ha jippino ha mako ɗo o ƴamri on ka se ha o ƴami ɗum o ƴamri yafi jahangal man ha yeccimo hankiɗo ha wayne mi waali se o ƴamima kadi noy on yakeji wayne man se kanko jaho jahangal go o mani goɗɗo an ɗo goɗɗo tilimɗo masin wernowo hoɓɓe teddina hoɓɓe ñamna ɓe waɗana ɓe kujeji hokka ɓe dokke o mani o hollini dow oɗo on waɗanimo banni man kanko man fuu to se ha ɗoɗɗon go arabjo go se itti metalol dedei ko sawi no wirniri yeeso mum go se o wi o jahowo jahangal go aɗo wolwa haala mere tan na ndayamna ɗum min on ha amon a jippino hanki man to ɗume on mi waɗayima on sakko a jooɗi aɗo mana a wi'a wayne gaɗowo kaja ɗo se kanko jahowo jahangal go o wi arabjo go to ngam min kam himɓe pat mi nana ɗo mana mo wala mo nani aibino ko goto ko moye ɗo mana mo to goɗɗo jippi ama ko heɓan ni ɗum waɗana himɓe moƴƴe feere to ka duya pat ɗo mana mo banni nden min mi wurta wara mi fotta be goɗɗo mo mi anda mi waɗa ka mi wanga min tan mi aibina mo kam min bo mi yiɗo mi yahay kanjum waɗi min bo mi woli dedei ko mi nanano himɓe wi'ano man mi anda kadi min bo ko woni sababu haɗi am heɓugo dedei ko yimɓe keɓanno man ɗo ɗoɗɗon go fe arabjo go jali hokkimo an kay mani dokke ka tilimɗe on fotino nde goto waɗananno mo daga oɗo ha saare kam o heɓatano bana ko hokkimo man ɗo jaɓɓitimo dilli to kaddeɗiraɓe na en gi wato andugo ko wi'ata goɗɗo e taskutugo no wondirta be yimɓe nda to laatake no hande o fottino ɓe oɗo o wi ɗum kayya min kam yana himɓe ɗo mana mo mbi'a ni min mari ɗum tawi haala mere ko o nafata bustini mo ni to hakkilay ɗum lattanano mo nadan mo saɗirma ko o anda fotino oɗo on waɗino banni man ɗo ha o wolwa to o wolwi boɗɗum banni man hokkamo ko hokkimo ɗo to aybinno ɗum bo nadan mo saɗirma gotka feere to pande Allah waɗi o taskitiɗo gi o hisi Allah bo hokkimo moƴƴe bo tilimɗe fotima daga wakkati an ɗo hanko bo Allah wurtinirmo saɗirma banni to kadi dediraɓe ko en mbiyata ha ɗo kala nanɗo iccawol ngol o yiɓal ngol maran bote fo teframa hewtinirgol ngol faa goyoɓe fodde no o wawri ngam ɓe nanangol ɓe mbotorongol to nonnoon bo katto laatake woodi marɗo ko nandi be magol bo miɗo hela yerɓanami ha mi wanginangol ɓiɓɓe adama naftorongol to miɗo ƴama bo kadi hande bana onon to laatake onon yeno jippi
ha arabduɗo banni nda ko on nanana on nanirannomo nden on yehi wala ko on keɓi nden on fotti ɓe goɗo ƴami on banni kam noy on mbiyanno onon fuu on ƴiyanno ɓernde on manamo banni manna ko onon kon geccan dedey ko on tawi ha ma kona ko ma kadi en gaɗan bana woɓɓe feere ka yahama aybina man ha ɓura dedey ko yiifu to noy on onon bo dedey ko on gaɗata to onon no to kala ƴami ɗi fuu miɗo reni jawabu maji marɗo jawabu fuu miɗo reni ha lambaji garanɗi ɗo aranama woni 996 capanɗe 7ɗi howde be jeego ko en mbiya 696 74 28 06 ɗiɗaɓa bo woni 997 29 50 ko en mbiya 678 29 69 59 to lambaji on ɗiɗi fu ɗi ƴewnirteɗi eno noon bo ɗiɗaɓa lattinga MTN waɗo kanga woni lamba WhatsApp yo Allah ceñiɗo reena en Allah waɗa en ni enen kam ko ndey en taskitoɓe en wonani nder wo'inoɓe bolwoɓe bolle boɗɗe nafoje Allah hisnen latugo nder feloɓe aybinoɓe e bustoɓe wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh